Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe o Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama on bismama e waɗo ñalawma alarba 14 lewru février 2024 joni joni koye jaade leydi Sénégal paɗen. Jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande ne woni alarba no mbiɗen ni 14 lewru février 2024 ne wayno garti ha joni e gonka leydi ndi hay sinno tawi ko sifaji certuɗi kono kam foofen garti hen puɗɗortoɗen ko jayde info nden ɗon jayde ari koye ɗiɗo gulali walla ni ɗiɗo kuluhuli ɗi secteur privé jogui e oɗo saaha nder leydi Sénégal ɗum ko caggal nde seppoji ɗi teska kala ne waɗi tan e on tuma jopete hen ko bonnugol station ngaji bonnugol magasin aji grande surface kono kadi bonnugol golle yimɓeɓe tawi ko fannuji dendaɗi e fannuji jamburuji ko wiyete gueɗe public et privé saabi noon baydi agne e wondi muɗum kala kawri ndenti jewtidi erima Sénégal naɓe kala kuuɓal ine hen ana ko jappo ine hen pelle kewɗe ganduɗa ɗe kañumen kala ciifi on ɗon alerte woni on ɗon gon rentinago fewde e ɓesgude leydi Sénégal saabu ɓe mbi au delà so yimɓe jalti on ɗon crise politique so ndenaki payi koye crise économique ɗum ɗon noon e wiide mabɓe ko ɗum mala figga saabu so ɗum woodi ne wayno ala foof mo tinata nden ɗon saɗede ɗum ɗon noon woni koɓe kaali e nder nden jayde witede info quotidien jayde l'éveil kañumne oɗo subaka hande ari on ɗon fannuɓe mbi ko bonande ɗen gueɗe dendaɗe e gueɗe privé ɗo e nder leydi Sénégal e saaha manifestation ngaji saabi noon jayden koɓe mbi ene wayno ko ɗum bojji ɓernde wonande ɓen entrepreneur en ɗin konnguli e nata jaadude hen foof ne tawe e hello mumen tati e nder nden jayde l'éveil quotidien le témoin e oɗo subaka hande ari koye dawrugol ɓe mbi ko caggal on ɗon révélation mbo Alioune Tine ɗin konnguli ɗi o sunno wondude Pierre Goudiaby Atepa wonde Ousmane Sonko nana yewtida e maw leydi Macky Sall ngam heɓa ko wiyete ko amnesty général kono kadi wawa waɗede négocié ha élection ngaji ɗi mbawa rewde lawol e dumunnaji paaɗi e won tuma noon jeyane koɓe mbi ko Ousmane Sonko yeddi ɗin konnguli o holliti wonde hay kaldigal gotal hay masala ha goto lombaki hakkude makko e Macky Sall ɗin konnguli noon jeyane koɓe mbi ɗin woni ɗi Ousmane Sonko yi muɗum kala jeddi tawi haala ɗum ko ɓen ɗon biteɓe Alioune Tine wondude Pierre Goudiaby Atepa jayde direct news dawul cowde oɗo subaka ari koye on ɗon dialogue jimdeteɗo hakkude Macky e Sonko ɓe mbi ko Alioune Tine ne wayno tan e on ɗon accès muɗum walla on ɗon excès d' engagement woni tan ha joni ɗeɗon pellitti ɓurtude nde o ƴetti ɗum ɗon noon ko caggal nde o sunno konngudi konngudi ɗi kandi dotti jedda ɓe kolliti wonde tan ko on ɗon Alioune Tine de hande o ɗin konngudi muɗum gontini ɗum fannu goɗɗo saabu yimɓe hewɓe jeddi kan ɗon haala kaw haalno woni ko yiwti e on ɗon dialogue mbo wi nana lombo hakkude omo ganduɗa kam woni maw leydi ndi e on Ousmane Sonko jayde Le Soleil guindire nde kañum ari koye haala ceernajo oɗo Serigne Babacar Sy Mansour mbo tiwa on khalife général des Mourides ɗo khalife général des Tidianes ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan de ko on ɗon ƴetti konngol kono kadi eri ko dialogue goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi ko parlement mbo CEDEAO kañumen eri ɓen worɓe dawrugol nde gartirta hakkillaji gusta konngudi fitina ero jaam ko noonne kadi ɓe mbi ko Abdou Diouf mennoɗo wonde hoje leydi Sénégal ne wayno arti e laɓɓitinde konngudi muɗum ɗi haalno e on ɗon bataki hakkude makko e Abdoulaye Wade jayde Vox Populi kañumne tawti kan ɗon haala ka khalife général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jaynen ko ɓe mbi ko on ceernajo eri tan ko yo Sénégal naɓe joddo kalda woni on ɗon dialogue noddaɗo kono kadi pamodiral heeɓe o wi noon ko yonti dendagal khalifa diine ɗo woni e nder leydi Sénégal e khalifa aada kala kaala e ko yiwti oɗo fitina gonaɗo saabu événement ji batdiɗi ɗi wargoji keewi kono kadi bonnande nde heewi Sénégal naɓe moni foof huuli goɗɗo on tampere waɗi moƴƴi tan e oɗo saaha hande ko kaldigal wooda hakkude mabɓe kamɓe kala ɓe eero kadi jaam beele on ɗon jaam ɓesgol ɗi nana ɗum te kadi wawa ñiɓade nder leydi Sénégal jayde enquête kamne arti on ɗon crise politique ɗo e nder leydi ndi ɓe mbi ko ɓen ɗon tambiɓe diine leydi ndi galleji diine mawɗi ɗi cuuti konngudi ene hen khalife général des Tidianes woni kanko Serigne Babacar Sy Mansour eriɗo hanki jaam e kaldigal kono kadi ɓe garti e gonɗon erago hakkillaji dariɗi wonande on mo ganduɗa kam woni ceernajo khalifa Layen mbo erino e saaha on ɗon appel moɓe mbanno ɗo e nder leydi ndi caggal muɗum kadi ko on archevêque de Dakar kañum no suuti hen konngudi holliti wonde tan ko jaam woni ko Sénégal andi on jaam noon kadi ne foti oɗo saaha hande asirede ɗo Sénégal ñiiɓa e on ɗon jaam ɗin konngudi mabɓe kadi ne jaaji hello tati e nder nden jayde enquête jayde Le Quotidien e oɗo subaka arti koye on ɗon tension politique gonaɗo e social ɓe mbi ko oɗo saaha hande mawli
leydi Macky Sall wosodiri konngudi mo ganduɗa kan woni biteɗo Anthony Blinken ko par téléphone on woni secrétaire d'état toon to dowlaji dentuɗi kono kadi secteur privé en haala mabɓe ne tawte hen ɓe eeri tan koyo jaam duumu tawi ɓe eeri ɗon ko acteur politique ɓe nde tawno ko ɓen ɗon kala tekkirondi gonka leydi ndi oɗo saaha ɗin konngudi en tawe hello 3 e 5 e nder nden jayde quotidien le quotidien l'évidence kam ari naati dingaral ko dirtugol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko ONU CEDEAO e société civile kañumen kala tan daari ketti banggue ɓe mbi noon ko Macky kañum goto daari hande o ina hucciteɓe ɗo foof manam tan ɓe kala gaccimo kan goto ɓurɗo telde oɗo saaha woni ko jaydenkoɓe ɓe mbi goɗɗum ko tawete hen ko on tension politique nationale ko Aminata Touré kañum jabti lettre Abdou Diouf e Abdoulaye Wade binduno heccanki fewde ko yewti koye ɓen worɓe dowrugol moɓe guerino yo joddo kalda kono kadi kutoro dialogue jayde indépendant e on ɗon crise politique gari ɓe mbi ko Macky sous pression ɓe pamminen wonde on ɗon pression mbo wondi ko on ɗon tension walla pression diplomatique mawɗo pawaɗo e dow makko oɗo saaha ummorade e union européenne ummorade ko yewti dowlaji dentuɗi immorade ni e CEDEAO hani e pelle goɗɗe ɓe mbi ko ɗum saabini mawɗo leydi ndi wosodiri konngudi e Anthony Blinken mo ganduɗa kan woni secrétaire d'état américain ɓe koliti wonde on ɗon eeri tan ko yo ɗin sumgoji mbaɗe ko ɓuuri yawde yaccade kono kadi ONU woni fedde gotago windere nde kañum hormi walla eeri ko yo hormi fodde e hakke ɓen ɓesgule yiɗɓe seppude kono kadi police waɗa ɗumen encadré wasa yoɓade pitali mumen wasa kadi fiiɗi e lebtude ɗin konngudi kala ene jaaji ɓe koliti wonde kadi ko France kañumni ene heddi ɗo wonnoɗo so erade dialogue yo kaldigal woot kono kadi ɗin sumgoji jaggane date ɓurɗo raɓɓidde beele Sénégal naɓe ne jalta e oɗo situation jayde l'observateur hokki konngol ko on ɗon Mohamed Boun Abdallah Dionne e nder nden yewtere noon on gonnoɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal o arti e relation makko e mawɗo leydi ndi Macky Sall e oɗo saaha kono kadi o arti o addi yiyande makko e cogde Ousmane Sonko hani e ko yewti on ɗon amnesty gonɗo e yimdede e oɗo saaha ɗin konngudi kala ina jaaji e hello mabɓe tati nder nden jayde l'observateur Dakar Times waɗi ko natal Abdou Diouf men noon ɗo wonde hooreje leydi Sénégal e mbi ko ɗon processus électoral et tension politique Abdou Diouf de wi tan ene wayno tan hande o ɗum ɗon fof pour ɗum wawa yaltude leydi Sénégal ɗum wawa tigui réglade walla ɗum wawa ha joni moƴƴidde alay saago yimɓeɓe kormo on ɗon conseil constitutionnel wiide makko noon ko on ɗon woni suudu wotru wawdo ndu ene wayno sembinde e moƴƴinde kono kadi e hormede walla hormade ko wiyete koye démocratie leydi ndi jayde la turbine kañumne ari ko toon to assemblée nationale e on guddirgol information judiciaire ɗum ɗon noon ko caggal ɓe mbi ko ɗon commission d' enquête parlementaire jibinno toon o jibinande o raɓɓiɗi balɗe saabu ɓe mbi ko ɗon commission d' enquête maayi manam jibinama tan hawre lajjal conseil constitutionnel ne wayno tan erama nde riwtata on ɗon loi mo ganduɗa ko loi loi révision constitutionnelle kono kadi ɓe garti e famminde no wonde ni ɗin preuve aji woni ɗin dalillaji ɗi Karim Wade e PDS kala pawno e tabal ngal foof en mbaɗama e poubelle sababu noon ko dartino noon commission d' enquête jaynankoɓe ɓe mbi ene wayno ko hande ngol ɗon dirtugol sumgoji kala natti wonde actualité nde tawno foti tan ko conseil constitutionnel wiya ko ɗin sumgoji mbawa dirtinede poti wadde ko date on ɗon jagganoɗo o sababu nde gonka ka to banggue dartingol on ɗon commission d' enquête jayde la tribune sport nden ari koye coftal balli récompense champion d' Afrique hokkaɓe jeenari tawi noon ko temedere million kala joueur wondude villa noon jaynankoɓe mbiri ɓe mbi ko Alassane Ouattara ne wayno tan kañum hokki ɓen ɗon jour uji e staff mumen goɗɗum ko tawete hen e nder nden ɗon jayde ne wayno tan ko ligue des champions européenne ɓe mbi ne wayno ko ɓen waɗnoɓe bousculé hanki Real Madrid wattidi folde Leipzig tawi noon marqué on ɗon bi ko Brahim Diaz jayde stade quotidien ko ɗon guddirten roɓe men jayde oɗo ñalawma hande ɓen jeynen koye aussi garti ko yiwiti on ɗon toon to Côte d'Ivoire temedere million woni ko rokka on ɗon coach Emerse Faye kono kadi e capanɗe 5 million e villa kala joueur ɓe ganduɗa kañumen gonno e on ɗon délégation jaynenkoɓe noon kolliti wonden ko Alassane Ouattara dedi ene wayno weltini ɓen ɗon champion d' Afrique en titre ɓen les Ivoiriens jayde stade ha joni ko nden keddoɗen ligue des champions européenne 8e de final ali ɓe mbitande ko Mbappé Harry Kane kañumen ma jahoy bombaroyde jahoy bombarde waɗoyde bombardé so tawi ko noon mbiruɗen Lazio et Real Sociedad hollirde wonde tan ko Paris Saint-Germain ne jogui yakare kilani Mbappé kono kadi
ɓe ganduɗa ko le bavarois bayarna jogui hoolare mumen koye on biteɗo prince Henri woni Henri Kane hollirde wonde tan ko match ji paɗaɗi ko wona ɗum Manchester City e Real Madrid mbaɗi tabal fewde e on ɗon quart de finale woni Ligue européenne des champions ko ɗo uddi roɓine men jaydeji oɗo ñalawma hande alarba ade men moɗon ko janggo alkamisa so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden min mbi on yo en gone jaam.